Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nala tu ngi jam. Donc haray normalement ko première vidéo me de moni ni haray on wa haldu den wiu den. De do bad tati kala inshallah tabaraka taala woni lundi, mercredi, vendredi. Wiu den haray min emploi du temps am me do doit dogude au moins 10-15 minutes bimbi kala. Normalement bimbi kala mi dogay kono bay hare ko balde tati den tum ni woni mi partage de modon se imbe ke bimbi parce que do ni ko 3h30 mi si mi dari le rom woni 3h42 3h42 ni si mi dari ka ekrangan da ko 3h42 donc 12 minutes on fayda hari do prepara de natu yang tu watta gol tuncan ni watta gol ganjan ni watta gol pada andeng donc do blani prepara de 12 minutes yetti do no haray hino machine mondo oui ko justo dogugol mi doga to just 10-15 minutes par jour donc wakilo den vraiment so yi wado ande dum do wana fi simi do hidi filma gol ko fitum hollu gol wonde haray normalement wakilo de si tawi de andi ko dum do moddani en wade donc ñande kala ko watten ko ɓuronde important ko ngal ɗo ñallal ko honɗum ko cellal maɗa ngal taw sa ala cellal haray ala fus sa ala cellal hara hay hunde a jogitaki donc haɗa wakki ɗo bimbi kala sa fini bimbi law ko honno attoɗa wadde waɗi sport taw imma waɗa hoccoɗa waɗani yani waɗa ha ko ɓoggol fi tum koyɗe maɗen donc ɓandu ma ɗum foof jokka on say ma o waye say ka pompo ka honno ka leydi ma say ko musculation waɗata kala ko watta ko wakkilo waɗa kon du coup ko wakkilo waɗa exercice physique wanno wonayi yango tum nayi jokku tum yangagol ɗaɓɓere nde tum alaji 60 ans 70 ans tawa hidemma en yani buɗɗi no woodi kono en ala cellal cellal ngal nafata e fus on say hara o tawi jaɓu wonde en nawi hiɗe mari mbuuɗi hiɗen jooɗi e puspus o fiyon no par ce que hiɗen e wata yawde hiɗen faiblesse hiɗen nawni fiyon par ce que haɗa kam wurna meɗen ala no waɗi ɓeyta ko sport ñande o ñande dawa e yaltugol en ala entretien de ɓandu men donc haɗa wata goto jaɓo yaltude ka muɗum waɗa ɗum noon taw donc mi wii wonde normalement wakkilo ɗe immoɗe law wakkilo ɗen immoɗe law inchallah ara yimɓiɗo arde mi doga juste nala ñegude 10-15 minutes parce que normalement ñande o ñande mi dogay normalement si tawi ñande o ñande a dogay har naya ɗuɗɗi par ce que moƴƴana ɓandu ɗum kadi si tawi ñande o ñande en dogay wona en ɗuɗɗi par ce que fiyo moƴƴana ɓandu ɗum donc haray pendant que sport watta ɗo par ce que machine waran mari hito komi dogata komi hocco e muɗum imo mari hito donc du coup si naɓanima vidéo on sa ka tawata ɗo machine on no dogude soit mi coupay on son machine on gata mo remplace gata son Qur'an ha tout machine on lanna dogude ha 10 minutes o feƴƴa inchallah tan hara miɗo fuɗɗa e bismillah. Miɗum pi taw alhamdulillah mi falte noon haade hollude machine o ko affiche kon yeru komi jogui konko noon e fasike oui bon en normalement sen jogui en waɗi wona 15 minutes ma 10 minutes ko ɗum feƴƴata 10 minutes o lanne tout machine o daro donc so darike distance ko doguɗa kon minute yen ko doguɗa kon calorie ko sunuɗa kon ka ɓandu ma avant machine o darade ha no affiche quoi kono so machine o darke montoto donc gasa prochaine fois mi waɗa hara ko min ti watta mintaji hara ko jaw nayi machine o ɗanano hoore makko ko hara koyo min watta ko fuɗɗo 1 yaha 2 3 ha 10 nam so feƴƴi ɗum ɗon mi falte ɗum hollude résultat ngo honno mi dogi juste 10 minutes ɗuuɗa donc honno ronkante hen 10 minutes nder ñallal ngal ɗo ni 10 minutes lanni 10 minutes on mi dogi 1 kilométre e feccere nder o 10 minutes ɗum 1 kilométre e feccere so ɗum ɗon feƴƴi ɓe yaltanlan calorie on
mi sunni 97 calories kono calories ko tawata ko no mobo to e mede bandu no mobo jonnay ko ete cancer ko no mobo to ka bandu meden jonnay ko ete ko diabete ko no mobo to ka bandu meden jonnay ko ete ko crise cardiaque ko yana ni tunde woten maja ko se wadi piji don jonno juste 10 minutes min sappo pet nyala manga feki arani yo kanu hande kal programme jima 10 minutes 10 minutes sak pogol jogi da warani mi tadi sappo da hoccade 10 minutes ala ni donc préfère wadgo 10 minutes bimbi kala woni en forme inchallah woni en bonne santé hare wakilaki bonne go sa do 3000 euros 10 000 euros fi opération di on say oui donc wadi sacrifice 10 minutes par jour fi wata sacrifice on say win go gorna mede na fop majjam e wala go tension hide yani tension donc waden hono wiete voilà wona un petit peu conscient quoi oui wat en hakil piji din sera donc côté ro wade 10 minutes wobe mede wiya bon min mi alawo machine do wara wonɓe ɓen afrique meɗen gasto hidde satti lagine wiyen toon no satti pande gasa lagine wiyen goɗɗo wata sode ɗi machine ɗi gasa ɓe heɗe 3 millions ma 5 millions ma 10 millions kono na europe ni ma amérique ni gasa 300 euros 250 euros damari kama 300 euros tawa sodo machine wiyano satti 300 euros kono wiwɗa sa yanoyi ɗo crise cardiaque paradisa joɗɗa e pousse on paradisa wata yawde taw noon wiyen yana crise cardiaque 40 ans taw joomi meɗen no waɗi ka yani ka makkotoyɗa dowa hurde 60 ans donc yanen crise 40 ans joɗoɗen crise joɗoɗen haade wata yawde piiɗo fof koye waɗande 20 ans kadi de plus 20 ans de plus par ce que ko ɗon allah waɗi ko feƴƴintama tawɗa jooɗi piiɗo fof ka waɗan ɓe mana hura ha tawa hay wonɓe ma ɓen dankade fi maɓɓe mettiti yani fi ma mettitino ɓe fi hon num par ce que ɗe ronkitude 30 ɗe ronkitude 300 euros ma 200 euros 300 euros sodna ɗum ɗo ɓe gorenen fof famille on fof ɓe gollira wono en bonne santé ɗum normalement économise a essence ko sunnata ya naɓgo fayɓe hôpital tant ko bonnata naɓgo fayɓe hôpital tawa kettugol ɗon gasa 300 euros PlayStation 5 500 euros sa alade heɓatama soda machine soda PlayStation acca machine sonna ko fayɓe ɓe ñama hara ɓe jooɗoɓe joie ma ono timmu ko ɓaɓe ñamo hara joɗɗum joie on koko ñamɗo no moɓade meɗen bonna en on sek soden ɗi waɗen ka meɗen yaroɓe waɗen ɗum ka meɗen famille on fof profita waɗon ni som ka nder ɓen guure bon surtout père de famille on père de famille on ma mère de famille on nder toon o waɗani zone 16 heures a ƴawa ka machine ma dow ka 10 minutes ñande o ñande wallitoto ɓe donc ɓeɓe tawata ɓe fala wadde musculation miɗo waɗa musculation seeɗa na boyi miɗo waɗa musculation wonde neɓal ɗum fuɗɗi gasa waɗaɗa yontere tawki kam fuɗɗi ko on duhan ɗum ɗo mi doga gila neɓi mi doga e moƴƴi alhamdulillah kono musculation o neɓal ɗum non komi fuɗɗi waya tum musculation gokkum joni alhamdulillah donc mi hollayam ɗo tum seeɗa aray miɗo wadde vidéo stop taw ha mi hollam ɗum noon juste il farteɓe wadde musculation ɓe wawi wadde farteɓe wadde ɓoggol ni tum ɓe wawi wadde ɓe tawata ɓe faala tum miskille ɓandu maɓɓe no seeɗa heɓe wawi wadde kadi na haɗa ko goto kala heɓma choix o ma ƴetta 10 minutes juste doga 10 minutes on tigui doga inchallah fi won en forme fi won en bonne santé inchallah hara wakkilaki ha o nawna o jiɓo honno heeɓi ka lekki par ce que an lekki makko ala hande kadi nam hara miɗo wadde pause tan inchallah ok ɗo hande miɗo waɗno vidéo on honno pause donc du coup machine mi martinimo joni har naɗa mo wonno nanen mo ga seeɗa do martinimo joni ɓeɓe tawta ɓe faala wadde musculation fi ɗum ɓandu maɓɓe ɗum musculation ko ɗum ɓe mana ko ƴettugol janɗe ɗen seeɗa fi renforce kol muscle je ɗen masalan neɓan kon fuɗɗi fayda ko min kon fayda waɗano gasa une semaine taw
goto kala andi ko no faadara wadde de musculation makko sayo doga e ɗum sayo o kente kaliidi sayo o ƴette jande seeɗa voilà konti ndara toon ti modernise kala bon ko kanko andi but makko ko on min but on ko modernise gol heɓa doole inchallah le plus tôt possible dans sa vie harami ronki taali daw hala mari doole matalan doole ɗen hammi yammi seedale majje facilement nam donc hara ɗo ƴettude ɗo normalement jungo goto kala ko 7 kilo et demi yani ngoɗo jungo a jandini ko 7 kilo et demi ngoɗo jungo ka jandini ko 7 kilo et demi donc hara ko noon mo naɓude inchallah holɗu goɗon ɗum nam ok voilà oui donc normalement oyi ko koye tati won ɗo goɗɗu kala ko 2 et demi donc ko 7 kilo et demi ɗo kadi ko tatoyi woni 2 et demi woni 7 kilo et demi donc woni 15 kilo na ok ɗo sim fayali mo waɗi juste mi sikki 14 hein donc maintenant ko 12 mo wayi hattude mi waɗi ɗo 14 ko 10 na mo wayi hattude wadde 10 go'o ha 10 on timma mi arta kadi ha 10 go timma normalement ko non woyi waɗirde ha wona 50 donc an 10 ha laaɓi joyi kam ni 10 laaɓi joyi woni 50 ko non mowi waɗirde après mi change waɗira ni kadi nam voilà nam ɗo mi sikki waɗi 10 joni woni 20 voilà donc ɗo ko wi'i kon normalement besonnaki waɗugo ɗum ɗo fof holla on gila doggugol ngol waɗugo musculation ko fii ɗum innugol e honɗum yani nde ɗo puusa en samedi kala conférence watten kon no miɗo inna en waɗen par ce que min tigi miɗo wadde taw par ce que min tigi je le fais la wadde min tigi donc ɗum wadde islam haɓɓiti yo waɗ ko fi holugol hi miɗo wadde donc so miɗo wadde mi encourage ay waɗa vidéo sono kala mi holla hi miɗo wadde 3h30 min moto 3h30 min moto mi waɗa musculation a on ɗo ma mi doga tum donc kala fa ala kañum ka doga tum si lanndi ɗo ƴetta darsu mum on jangga tinna say ko hannde ɗa ɗo ha dartude alannay ɗo tu o jangga darsu ma ɗo hay lotade par ce que hannde sa lanndi naya loto direct ƴette ha ɓanndu mum yoora ƴetta no 10 minutes 15 minutes darsu ma o janngimo et puis hawa hakkille ha no weli moƴƴa kadi ni sa lanndi oyi donc on tigi jangga ɗon après no lotori o nawa darsu makko kisam ma waɗa sistéra mo mara kawle 6 et 7 yoni o sayda doit dartude darsu ma hara naɓino mo hara sistéra argol tu naɓgol mo say ede sécurité sen waɗiri ni nden nellal ngal en wiya en heɓa tan ko jannguɗen en wiƴay mi heddanoki miɗo maɗi miɗo yehi fatunde ma miɗo yehi inde ɓooko ma miɗo yehi mariage ko ɗum haade mi darta binɗani a tan donc andi raison aɗa premier fois ko watton kon tan ko imma ko bimbi law waɗa musculation moɗon o maɗa waɗa sport ko watton kon aron ɗum dargon piiɗi mon tinna darton ɗi darton ɗon yeɓatani ko ñallal ngal a miɗo yeɓino programme ɗo yeɓini ni par ce que foyde mbaɗa programme voilà hami waɗi laabi ɗiɗi taw laade waɗa tammon inchallah
Voilà. Oh. Voilà. Ɗo laabi 30 fois joni alhamdulillah. Donc na en wato pression wonayno ko maɗen 20 ma 30 ma ƴetten jaɗe tiiɗude pandi ça dépend de objectif mon ko jannugol hulɓino kago juste wongol en forme wongol en forme har ɓandu no yahaali wonden e doole men e ha neeɓa le plus tôt possible ma inen le maximum possible voilà haray ɗo vraiment on tiro gi joni so landi ɗo kom dowa wadde ko Qur'an on dowa janggude parce que sport on si feƴƴi ko Qur'an on mi dowa wadde oui donc somi haalni objectif am ko Qur'an ko ɗum heɗode moƴƴa par jour yani ko rewtago Qur'an on wadde maîtrise gol une maîtrise parfaite ɗum faala ko disposition ɗum ƴetti ande neeɓi wiwde wonde ko action on addanta en ko faalden ko ne c'est l'action, la vie récompense les actions, la vie appartient à ceux qui font l'action na ndaaraɓe ɓen tum na ɓen non ko waɗa action ɓen oui donc but en 2021 ɗo ko honɗum ko heɓugol maîtrise parfaite andi on dit très souvent la perfection n'existe pas voilà on est bien d'accord yani parfait on ala donc Qur'an on komin kon faalte ko maîtrise parfait e makko donc disposition honɗum ƴetti fi ɗum ɗon disposition mom ƴetti on fi ɗum ɗon acce mi naɓa ɗo taw laaɓi ɗis kadi meram joni en disposition honɗum inchallah ɗo no vraiment mi rol video alhamdulillah. Voilà. Donc, disposition on gonɗum ƴetti ñande o ñande Qur'an on mi janggay ɓe mana ɗum landi wadde sport on ko deftere Allah nde mi fontata mi rewto disposition ko hombo mi ƴetti Qur'an on ko foppu makko page par page kala page kane alqur'ana mi janggay mo 250 fois 250 fois page goto kala mi jangatam ko alqur'an normalement bindiɗe hunjiɗa a jooɗi ke jonde wote hara gasa e maki so wona yawgol toilette ma yawgol ka juulirde 250 fois la page yaahi on ɗon mi wiyalo yalta e maade kono yawata mi wiyano yaltata ɗi ka hoore kono yawata 250 fois la page donc kon disposition ɗum ƴetti fi 2021 mum neeɓi noon kon fuɗɗi wona fi kam haray ko nini mi fuɗɗi neeɓi komi fuɗɗi alhamdulillah miɗo tabite muɗum donc an kadi hay say ko page goto ƴettata ma say ko yani ko page goto ƴettata gasa say ko 50 fois janggoɗamo ma 100 fois ma 20 fois page mo hunjiɗa déjà yani no moƴƴi a heɓa maîtrise on oyi donc du coup kono waɗa toon ƴette bindi ɗi hunjiɗon ni hin yeɗu ko hunjiɗon ko rewtoronɗi noon page ka janggom hayso ko 100 fois ma honno 200 fois ma hayso ko 50 fois ɗum par ce que aɗa e wota moƴƴa moɗa janne nden performance meɗen o nago ɗum bien sûr donc kono waɗa toon important so nanɗo o sport mbimbi sa ko Qur'an jogiti ɗon objectif moɗon ma ko arabi ko rewto ɗon bindi ɗo fewn ɗon donc sa Qur'an objectif Qur'an jogiti ɗon page moɗon janggomo fewn ɗon 20 fois 30 fois page mo hunji ɗon noon goyi
kona do hunja kini dinon iyeta ke samfwa dinon ko tuma jangudo ni hunju do wo c'est faute mon programme voilà 250 fois ko dum wadata do joni simlanni do ko non programme on taw non sim jokka goddum go ani si goddo taylan do jalo ma bari do etam do hara ko mami do etamo mi arata mul lawon say ko e qur'ana mi rewtaji bien sûr are bonna programme jango bien sûr kono moy plus important santé on qur'ana e pidi we taw lan ni wadde haram sikitum pompi laabi 4 joni heddi nde wotere ma pompi laabi 3 no heddi laabi ɗiɗi bon toute façon mi ronki joni min pompi laabi 4 no heddi nde wotere say ko ɗum alhamdulillah say wona ɗum e ban hattuɗo mi ronki joni alhamdulillah voilà ok oui voilà do woni 4 ma 5 wode wono kon franchement mi roki wa ok donc andi ko fi min joni immo law wona 30 minutes ma 1 heure de temps do suba kam hewde hara wadi musculation ma juste 10 minutes ala ke bi ma 20 minutes 40 minutes do suba kam no dinede ya xinande wadda do say mi gibi mbadum suba kay ka golle hay yawgol ka golle tawata be wetti essayer dum kala waddu dum do bimdo yalti kama ko do weltake yo yetel fo non ta direct o wiala vraiment kanko mo wadi kono o weltake parce que wadda ta woni essayer immo do bimbi law wadu sport mo don moƴƴa 10 minutes wala jum lakke do rewto binni mon din programme on fi dafto golle ma rewto bina ma do hunjo dafto tay on do do daftude ajus to mo di maro kaya to golle do mi 8h ma 7h envoyer mo direct wallahi de nyandal mangal ngal fejjay ata do ni fier de toi wallahi essayer tum na hara yimɓe ɗo dara ɗo ɗon normalement mi duwa wadde ni on kadi kono ɓandu no ronki alhamdulillah donc miɗo essayer ɗuɗa so waway oyi ɗum ɗo ko ni no gollitira koye ɗo kadi koye normalement ko fi keddugol quoi waɗugo ngu ko ni kadi yiɗi pompa ni kadi normalement koko leydi ti watta koye ino ɗum ɗo o ɗum ɗo ko poore ni leydi ti watta koye o fonto ni o pompa koyi waɗa ni o pompa nam e haray no waɗɗirano vidéo ɗo fi ɗum hollitagol boyo moɗo nandilam boy wadno andi la tigi mbaɗi tadi video ji ɗo fi hollitagol tum komo waɗirtadi ko fi en faamu e min de haray hino miɗo wadde ko monon koye conseil ɗo en waɗ donc so tawi miɗo mari vie différent par rapport e vie mon on ko par ce que la wadde piiji différent par rapport ko non e wadde kom donc ɗo faala résultat être en bonne santé jeeru tam moɗon o hunjoɗon bindi mon ni progrès o ka gurna moɗon bimbi kala bimbi imme 1 heure du temps avant ma 30 minutes avant
pompon yani waɗa on sport seeɗa exercice physique lanne ɗon janngo mbini mon ni tawi ɗum dowa dartude darton automatiquement min kan waɗɗo dasuji mon ɗin ɗi ara toujours law inchallah surtout ñande heɓ mbar toon darso biidnillah mi arne naɓa e ɓen darso kamɓe kadi ɓe naɓa on law hara min no lanniri on ara kisan rewto ɗon ɗon e ɗon hunjo ɗon ɗi mas tawi ko ndeñan duwa ɗum dartude enregistre on kisan naɓo say nande ñande ɗo accude ha bimmiti muɗum enregistre on sa ɗon rewti kadi moƴƴa kadi waɗa ha so hewti ɗo ndan ɗo ɗum vidéo amum fataki no juuta kono inchallah balɗe tati kala ko ni waɗirte hatta min balɗe ñande o ñande ko fewto vidéo ji ɗuɗu pandi quoi oui normalement hara ñande o ñande hiɗe wawi wadde chaque jour ɗe wawi wadde inchallah so ɓuuri ɗo en yewta kadi so lanni waɗde sport on ko ndu ñameten fi ɓandu meɗen ɗum so lanni waɗde sport on ko ndu waɗe ñamude fi ɓandu meɗen inchallah ɗe daraɗo ɗo haray wakkilere vous passez à l'action waɗen ko ɗuwaɗen wadde ko fi en change 2021 on ɗo yo lannude yo taw en change say ko probléme tellal har ɗum wi e ma bi idnillah say ko probléme honno jeune go tammuɗo on wawgol bindi mum ɗin ɗum wawgol bindi mum ɗi ma hunjagol hay so tawi ko jusu goto ko jullira ko juulira sa yeynokil ko ɓenne usal julne har na toujours les mêmes imamu julne har na toujours ɗin biɗɗi goti ɗon waɗu programme nande na est ce que bindi joɓi hayso bindi joyi darsuji no wodi mbiɗa enregistré fof mi enregistré fof ƴetta tawi ko naasi tun hannde jannga ɗin ɗon bimbi ɗo kala anda wadde sport on ɗo fay ko immade fayɓe ɓe gara e joni si ɓe mi giɗo joni ɓen zama baba mi yaali masalan mi yaal safunde ɗe paatiol lanni ɓennama gosonu noon du heeɗi o yi donc du coup a wata concentrate waɗu law ɗo yani réalité on fuɗɗade par ce que ɗo ni réalité on fuɗɗaki tam ɗo ni réalité on fuɗɗaki bi mana piiji ɗin fof yimɓe ɓe immaki taw ala dérangeant donc ɗo réalité on fuɗɗade waɗiri ni waɗa ko dowaɗa wadde ko important ma on fi changegol vie ma on e nder lebbi aroyeɗi ɗin waɗa ɗum ɗo law ɗo e jamaji ɗi gaɗa ɓukkade ko gurdam ma ara wata wadde hande kadi inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh